weltinama ha noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama lo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من شرنا داود سيدي جا وسلمنا أجورام دنتال دين تي في جاب ماما أو فقط قال حمد ومسجد ميدن جاد ميدن غاردو هاي أودو ديوان بيباوا بنود سونا ريوردو يوا قال من قال من ومن وقت نون واري ها قال مكو واري والله بلمتين قال سب كورس من يد قال له كديكو ندو تيني ده قال له ودكو شرع داود بسم الله كم كونغول وسلمنا وحالا كويد حادثه إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله. شيرنا يا لي أسلم تام كدي أجورا ما نياغا نام الله مجر ما شاء الله. كويل تاريخا من أريد الله بما ونهند وطر الله بتج. الحمد لله نوم رب العالمين يتروني الله من أندا نما أندا نون كوي أجوجي تان أجوجي ما كر تنومي غرباي حالك هاي ويلي لاولم كرام يار نجمي مور أمن درك نجامي كريسو ماتم département Kanil commune de Horkodiere wuro en wiya Ballil Sona ton jaami gimmimi ha ton ala ko addimi lawol premier sona arde yiide me salmindema e weltanade ma golle ma ko gollanta julbe be ko hande non kadi alhamdulillahi rabbil alamin en ngarti salmindema kadi juurade ma lawol tatabul mbimi non alay sago jodde den face à face woda ko kalmi seeda yimbe be ketto e alhamdulillahi rabbil alamin no tawru ma ni kadi mi weltima mi weytima kono non ko hande non ɓurmi andude tampere ma e golle he ndek ana ɗanta ko jamma ɗanta ko ñalawma golle gollata ɗe ɗum ɗo ko an tan way gollu ɗum goto amen kam wonde wawata innude mbiɗa ñaagui bandiraɓe ɓe noon minen dendagal yiyoɓe ma hettoɓe weltanoɓe ɓe yo Allah hokke cellal ceerno yaali Allah hokke juutde balɗe e moƴƴude battane min beltanimama no feewi no feewi an min mbawa yobdema ko Allah wawi yobdema seydi Ly eyi min non mbitemi ko Daouda Samba Dia no mbimo ni jaami ko Ballil Sonaɓe machallah ko weltanade ceerno yaali tan ha hande to gonɗen ɗo ko weltanade mo no feewi min mbiɗa jogi golle ha heewi mi meeɗa tardude nokkuji kewɗi so wona to makko ɗo e yiide no darni yimɓeɓe ni e ballal yimɓeɓe ko hande noon kala mo andano kam yo ɓeydo andude ko darde mawdo dari sabu ɗo joni ɓuri portable jiiɗi ɗi jiirumo jogui ɓuri tampere makko ala to hay en mbawɗen wi tan yo Allah yommo yo Allah juutno balɗe makko moƴƴude battane makko ɗum ɗo kam en mbawa yobdemo ko kanko tan wawi ɗum ɗo ko ma gara tan jiira yitere ma min ke wannam ari mi jiiri yiteram ma andi golle ɗe o gollata ɗe kam wawi gollu ɗum kala ko heɓi hen kala ko wiya hen enen en mbawa yobdemo kanko Allah tan wawi yobdemo ɗum noon mbiɗa ñaagui bandiraɓe noon tinnoɗen ganda nembo e ko gollata ko eɗen ñaagui bandiraɓe sabi Allah e nelaɗo mum hunu ko makko ngol wota haaltan e dental ni kala ko sohli denden mbaɗe nemo sabu enen en mbawa yobdemo Allah wawi yobdemo kadi o darini ko leñol ngol foof e so ɗon ɓenni en calmini lawol gongol kadi en juurima machallah enen gollaten ko banggue faate lekki e ko lekki ganduɗen ɓural mbawɗen hen ko julduɗen lekki noon ko faate udditare ɓandu
eko faate cellal ɓandu ɗum eɗen bitti hen eɗen gandi hen kadi zamanu no yaari joni aɗa wawi yiide hen wayno rewɓe soso walla boomi soso walla deede walla liiliɓe enen donki resede goram ɓe hen mbiya ɗumen koko huma walla gorko ladde en ɗum fof e waade noon en jaddani kono eɗen ñaagui kala debbo joguiɗo ɓiyum debbo ene ronki resede ne leeli ronki resede yo wat feere jokkodira e meɗen hay mbuuɗ en pawnaki ɗum yo ƴettu numéro men tan ma en kaaloy numéro yeeso jokkodira e men ma en kokku ɗum so Allah lamɗo jaaɓi ko lorto ha ɓiyum heɓa dewgal alkhayri neɗɗo kadi mo ganduɗa wonde refe o tampinima o yeehi to docteur eɓe o yeehi to wileɓe o yeehi to ayeji foof o yeehi to leɗɗo ronki yo wat feere jokkodira e meɗen e numéro 77 648 08 03 so Allah lamɗo jaaɓi sen ƴeewi en gandi ko safratama ko hay mbuɗi woto yob ko ƴeewal ngal tan dareten kollemo no waɗirta o sella o hisa Allah dandomo hen eyyi eɗen garta noon e façon goɗɗo eyyi ceerno men ceerno Dawouda min beltima e haalama moƴƴa gonɗuka nde wonno goonga ko goonga tan waylotako kadi wayletake sa huccite goonga a haalani kalata ko wona goonga ko an noon ko goonga adduma ɗo nde wonno ko goonga gandirmami kadi koye goonga tawɗa ɗo e nder galle men golle haadi ɗo laabi limtinde kala nde garɗa ɗo gonta ko jaati ko galle ɗum komin ceede e maɗa moƴƴere ma e ndimago ma e yiddema julɓe kadi ko ɗum woni neɗɗo ko ma anda yimɓe ganda ɗum ko ɗum saabi Allah tagi neɗɗo e nder neɗɗo taga ko nder neɗɗo ha mbawa andude neɗɗo puccu taga ko nder puccu ha puccu wawa ande puccu kala hunde taga koye nder ko fuɗi wonde ko on ko neɗɗo jiɗɗo julɓe kadi gollonowo julɓe daraniɗo julɓe safrowo kadi mawɗo gandaɗo e nokkuji kewɗi jaaɗo e nokkuji kewɗi kadi kala ko waɗantuma haalma ko goonga o nde wonno goonga wattinta e kala hunde kala ko wona goonga wattinta ko lekki o jogi ko cafrowo sa ari o haalanma anne kalanamo ko ganduɗa ɗum ɗo woni gofima an ɗum kalantamo so tawi ko numéro téléphone rokki on on keɓimo noddonmo hen kalanonmo ko jiɗɗon ko neɗɗo ko yiɗi ko andi ko wonema ko an andi ɓernema nde ko woni toon kalanama ko jiɗɗa ko lekki waaki noon rokkuma sa ari e nokku ñamirde ko an haara ko jiɗɗa ñamde ko gaddina kam maaro walla gaddina kam maafe noko jajaw ma waɗi noon no faama gaddanam maaro gaddanam maafe on sa ande ko jiɗɗa ko ande sa ari cafrowo haala ko muusanma o ƴeewama lekki muɗum tottuma wadde koye ndin mbaadi o dari ko condi o gollata o gollo e condi yo noon o haalano on ko safrata ko kala jiɗɗo ko wayi noon noddama numéro mo wiyo ceerno bisimillah haala ko safruji safrata ɗum ganda bisimillah falillahi alhamdu ceerno yaali seydi li an kam no soodan hande sakuji jeenayi ñebbe so Allah jaaɓi li mbiɗen ko ñebbe jiɗɗa eyyi min mbiɗa safra rafi biteɗo ɓuuɓiri mbiɗa safra ɗum e ɓandu eyyi mbiɗa safra kadi mo ganduɗa debbo donkuɗo resede ɗum eɗen ñaago hen Allah ha jomum heɓa dewgal gorko kadi donkuɗo resde ene wiyane foda kadi resa kadi ne hayta walla resa ronko wonde debbo ɗum eɗen cafra ɗum ha sella eyyi wonande kadi neɗɗo mo ganduɗa ena kali yiɗi hebde kayitaji no ronki yo kayitaji keɓo ɗum eɗen ñaago hen Allah ɗeɗo gueɗe kam eɗen ñaago hen Allah no feewi ko heddi noon illa taw yantu en tinani ɗeɗo gueɗe ɓurɗen andirede so ɗum ɓenni noon an ceerno yaali min kam min Daouda Samba Dia mbawmi wiide tan ko yo Allah yoɓe ɗum ɗo foof alhamdulillahi rabbil alamin andi neɗɗo ene nanire konngol ancire konngol ngol ɓeyɗa dogde mo neɗɗo ene nanire konngol ngol welma taw konngol moƴƴol ha neɗɗo ara e muɗum an noon ko konngol ma belɗi faade diine l'islam he faade aduna he foof a faltaki pullo a faltaki jolfo a faltaki leñol hay gotol mbiɗa ko yimɓe fof yo ndendu nangodira mbaɗa peewal pewodira
fum tagi keɓimi audio ma noon beltimi hen ha garmi yiidema hono ma en ceerno yalis keɓama e aduna tan yimɓe jeeɗi ɗo aduna fof hewata hawra ana wona particulier ka neɗɗo juulɓe fof ɗum noon mbiɗa ñaagui yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane ma seydi Ly mi weltima. So ɗum ɓenni golle goltaɗe hol hitande ɓamɗa gollade ɗe? Eyyi golle gollanmi ɗe hikka waɗi duuɓi 21 ko mbattumi gollude. Koto nokku men holtoon puɗɗoɗa gollade gollal ngal? Eyyi premiére mi aynanno min caggal ɗum noon jaami gaynoymi hedde tisubar mbiɗi leeli e less ɓokki ne waɗi wande way kono neɗɗo ari tan findinimi ni wi kam an noon woppu gaynaka tinnoɗa sa yeehi ƴeew kiiɗo likko haalimi leɗɗe 3 mbatta gollude martaba ma woni koye gollal ko toon dañata kono gaynaka a dañata hen mbimi ha pinmi noon mi hulayni nangumi ɗum gartumi kalami jinnaɗam gorko o wi kam aha gila nden mbiɗa anduno ko ɗum woni meccal ma kono haade yaltiri dani so Allah lamɗo jaaɓi mami hokke ko mbawmi ko heddi ko noon fa mali to wiite tigui Diawɓe dalli hokkimi to inde babiraɗo goto wiye Demba Diaw on jangguinimi ko dilliranmi ko joni ko ni ɗum way ceerno yaali donc puɗɗiɗa wadde ɗum ko no foti nokkuji jaaɗa e nokkuji meɗen? eyyi alhamdoulillahi rabbil alamina mi yeehi hen nokkuji kewɗi eyyi mi yeehi hen Mali ha Bamako mi yeehi hen nder Gambie ɗo ɗum kam waɗɗani mi yeehi hen Nouakchott mi yeehi hen Nouadhibou ko heddi ko Dakar tan e leydi men ndi kono mi yahani caggal leydi taw kadi yimɓeɓe ene gandirma ɗum ɓe garayma e ndin mbaɗi walla? ko mawɗum alhamdoulillahi rabbil alamina Mauritanie ɗo kay Nouakchott ɗo e Nouadhibou ɗo e Gambie ɗo e Mali ɗo e ɗo e Sénégal kala to neɗɗo bawɗo yiidemi ɗo to jettotomi ɗo andi ko ɗum gandirami machallah. joni innema yettodema e gonkama ɗo gonɗa e tarih ma pour jiɗɗo andamo andama anduma hen? min mbitemi ko Dawouda Samba Dia jiyami ko région Matam département Kanel commune de Horkƴere wuuro ene wiye Ballel Sownaɓe ko ɗon babam jooɗi ɗon galle mum woni nenam noon wurani ko ɗon gonɗumi e babam e miñam e gorgulamen ko ɗon woni hoɗorde nde? ɗo woni hoɗorde nde hande kay illa taw ko janggo eggo ara mi egga mi yaha mi oppaɓe ɗon walla min eggida kono hande ko Ballel min jooɗi. ɗon wuro ngo Sosigo? wuro ngo de Sosigo ko Sownaɓe ngo wiyete ko Ballel Sownaɓe andi fulɓe mbaɗi ko leƴƴi eyyi ko Ballel Sownaɓe ɓe jeeyi wuro ngo keddiɗo foof koko tawi tan ko ari tan. ko ɓooyi so ngo ɓooyani? ngo ɓooyi koko cosan ngo ɓooyi kongo cosan ngo hecci hen guure kewɗe. ngo yaaji walla ngo yaajani fewi? eyyi joni ngo yaaji. waɗi courant en walla? ngo waɗi courant machallah. e ndiyam? ngo waɗi courant ngo waɗi ndiyam. walla kadi janguirde walla? ngo waɗi min jogui machallah min jogui école amin jogui kadi ceernaɓe janguinoɓe ɓuura nder wuuro he docteur ka fon toon fof e docteur kam ala e wuuro he kono min jahata ko wawde walla ƴella ko lawol waɗi lawol ko godoro e waɗi lawol rang fecciti guila Gassambiri ha wawde ha yetti nokku rewi ɗon ha yetti nokku ɗo caɗele ngala sa ari Gassambiri godorong ndewata ha nder Ballel ndo rang ha nder Ballel waɗi remoɓe walla? ko aynaɓe en nan toon mawɗum amin jogui aynaɓe amin jogui remoɓe hay guesse maaro fof min keeɓi amin jogui komin remoɓe komin aynaɓe. donc way kay janggoɓe duuɗe pulaar ɗe walla? to banggue duuɗe pulaar ɗe ɗum ne manki ɗon seeɗa woni ɗon tan ko Qur'an o e école o kono hay ɗum amin ɗamini won moɓe kalduno biteɗo ceerno Jalali Dine ma addu ɗum toon amin ɗamini haade min jokkodiri on mamin keɓ janguinowo e nder wuuro he pulaar so Allah jaaɓi. ɗum waɗi juma walla ala juma? wuuro amen waɗi juma machallah. ko jamaji? an waɗi juma mawɗo eyyi e jama. ko leƴƴi kewɗi nanɗe walla ko on tan fuɗɗata won toon? alhamdoulillahi rabbil alamin leƴƴi kewɗi nan ɗon fulɓe nan ɗon maccuɓe nan ɗon dal no pamirta subalɓe nan ɗon leƴƴi kewɗi nan ɗon e wuuro he kadi alhamdulillah minen foof amin jokkodiri amin jiɗodiri. joni en nani no ceerno Dawouda haaliri ni en beltima e yewtere nde yewtanen nde o tongani ko famɗi nafi heewi eyi ko ɗum woni neɗɗo ko haqqille jogoto haqqille o ne woni kanko
no jiirɗa mbeeluma ngoni wondire e ma ko haa janginma mbeeluma addira ko haa janginma ɗon ɗa yahani mbeeluma yahata sa darima mbeeluma yahata ko ma fokkita on saha mbeeluma abbama sa wi mbeeluma yah ko jaɓata yaade nde wonno ngo jaɓi ɗoftade jaatima o sa darima o daro ngu daro kay sa jooɗima ngu jooɗo sa lelima ngu lelo sa yaari caggal ngu yaa caggal jara nano ñaamo o waɗa noon ko baɗɗa o yimtittoma kanko yimtinowo wiyete haqqille ne ko noon wayi ɓernde ko noon wayi ɓernde ne jogii mbeelu haqqille ne jogii mbeelu jaatima boolga noon jangirta nder ma o nder ma nder wawa yiyeede ala naatowo nder yiya nder ma ay ɓernde ma wiyeteno ɓernde ma nde sa seeki ɓernde nde ala ko yiyata e nder may so ƴiƴam ɓolam te ko toon ɓernde nde woni haqqille o sa fusi hoore nde mbiya aɗa yiɗi haqqille o a wawata yiɗi haqqille o e nder hoore he makko mbiyata ko ngaali ko haqqille ko toon woni haqqille gontoon o omo gollo ɓernde nde ene gollo jaatiki ene gollo ɗum saabi noon Allah waɗanma hoore ma nde waɗa toon moftirde ko wiyete haqqille waɗa nder hoore he ɗum waɗi hoore nde wonno hoore nde ɓurɗa hursinde ko toon waɗe haqqille o kisa daande itam tan haqqille o yehi o maayat ɗum waɗi haqqille o nawa toon mbawa huutor haqqille ma o so ko moƴƴi nawma toon golle ɗe njiya ngara golla golle ɗe sa gollima gollal ngal on saha feeña kala jiiɗo gollal ngal an haqqille ma tolni sa haali konngol golle ma ɗe e konngol ngol jaadi ɓe ganda gonga o to ɓernde mbiya gonga ay gonga o ko toon no haaloyte ko ma golla gollal jaado ngala gonga ɓe mbiya gonga kala haala yaadu kay gonga ɓe mbiya gonga golla golle jaadde e gonga ɓe mbiya gonga ay gonga o ko bange heedi on ara sinan ma tampon wonde a waɗi gonga gonga aɗa wiya a waɗi gonga jaada e gonga kala jaada tawiɗa e gonga on ko gonga yanke ko ɗo o jooɗi omo haalɗo gonga nder gonga ɗo ko galle men golle men ko ni no wiiri ni ko noon gonɗen ɗo sen fini subaka law eɗen e golle jeyaaɓe Allah ɓe nde wonno gollanade renndo ene seɗi yimɓe nandani jikkuji nandani koɗorde nandani ko ha yittoyi goto kala noon sa fini aɗa ƴeewa ko yuɓɓodiri e makko to no mbatta ha daña ko yuɓɓodiri e makko ko ma memboɗa to ƴeewa ɗo ƴeewa ga ɗum saabi Allah waɗan funnange hirnange rewo worgo ɓe jaara funnange ɓe ñaara hirnange ɓe jaara rewo ɓe jaara worgo kono dow woɗɗo yaani feewi les kam kala jaara wattata les kam kala jaara les wattata o yaaru koye funnange hirnange rewo worgo ndi wawi fiyon ha wuɗɗi a jippoɗa eeyi kono les leydi kala nawata wattata artata ñaama ceeb noode dendi les yo Allah hokku en wonde dow tan eɗen jaawi dow e amin ha juuta e ñaama ceeb ñebbe ɗe ne gawe ne fuɗa kosoɓe ene guitta hen ko mbaɗi e barmeji amin yo Allah hokku en juude balɗe woni batte mamme en mbima kadi hol konngol ma mbayni ko eyi konngol am mbaynigu heewani so wona tan mboɗo ñaagui bandiraɓe ɓe yoɓe tinno no feewi kamɓe kam yimɓe nana e nder groupe aji dente meɗen yiwoɓe maɓe an ceerno yaali yimɓe nan toon e dente ɓe garani ɗo kono soɓe gari ɗo soɓe jii ni no gollirta mbiɗa andi kala e maɓe pinɗo subaka fof ko famɗi fof ma nanne ujunere nogas ɗum mbiɗa andi ɗum saabu ɗum ɗo julɗo so yii ɗum ndiyeɗo tampere maɗa woni gorko mawɗo kellifaɗo te garmi ɗo kaɗa immi jama aɗa immi fewne goɗɗum kono ayi ɗi garɗa kadi kontinɗa gueɗe ɗe fof aduna o fof kam yo andu gonɗa koye ligganade ɗum a ligganaki hoore makko aduna o ligganɗa mbiɗa ñaagui noon yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande enen dendal ngal julɓe fof allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim ceerno Dawouda jarama ko garɗo galle ko ɓennowo Touba mo nelna toon beele hawrede moƴƴere won toon nde kadi o golla toon golle makko ɗe nelna toon nde joni hol yaaduma
joni alhamdulillahi rabbil alamina ko musidɗo meɗen goto ene wiye Mamoudou Ndiaye ko tubaɗo Dia komin annodirnoɓe tan nder golle he warno koto am wodi komin gollodiri o welti hen noon no feewi kadi kankone o bonnani ko neɗɗo moƴƴo ƴettumomi noon mbammomi nder groupe hoodere Pulawde he omo hetto toon audio ji maɗi kalataji o yiɗi belimo no feewi o ɓeydi jaggudimi ha tiiɗi o wi kam hikka noon yomi tinno mi ara Touba mi ara maggal mbimomi Mamoudou Ndiaye min noon ko guurmi jiwɗa ko mi meeɗa yaade Touba maggal mi anda maggal meeɗa yaade min ko Dakar Madina Gounass tan jahami o wi aha kono hikka arat neɗɗo noon so woni sehil ma so jolfo so seeri ko way wonde fof tawde ko julɗo hono ma so ñaaguimama hunde alay saago ndendon hunde nde ɗum woni noon hande mi wawa ɓennude mami ara mi yiida ceerno yaali so weeti subaka mi dayi mi fayi Touba to makko so Allah lamɗo jaaɓi seydi tigi non watte e julɗo ndendi no wayno jungo ñaamo e jungo nano waɗa koye ɓandu wotu koyngal ñaamal nanal waɗa koye ɓandu wotu nofuru ñaamur nonol waɗa koye hoore gite waɗa koye hoore hiñire waɗa koye hoore hunde ko waɗa koye hoore ɓe ndendi ɓe goni toon ɓe ndeƴƴi toon waare ne ari yenti heen daande ari yenti heen walabo ari ɗakki heen juuɗe ngari ɗakki heen reedu ari ɓarna ɗon saawi koyɗe jalti awra yalti o rendi wiya neɗɗo goto o ko noon julɓe mbiya yo mbah kam fof ko bandiraɓe kala juuɗa wonde aduna ko julɗo wiyete to kewni moƴƴere makko yaa heen mbaɗa heen moƴƴere ko moƴƴere nawma wona bonande kalɗo moƴƴere nodda ka moƴƴo ya tawtore moƴƴere ne mbaɗa to moƴƴere ka noddama e bonande sal horoya noddama e bonande sal horoya kono moƴƴere noddeɗa moƴƴere kala noddeɗa wawde fof ala to ala ga ya e moƴƴere he kala gonɗa golle moƴƴere tan kala taweɗa ko yata e moƴƴere tan kala mbaɗa wonde wontana moƴƴere ma gaada e mayre nguura e mayre maya e mayre kawra e moƴƴere ma yeyi moƴƴere ɗo woni fof gollete ɗo keɓata aljanna ɗo keɓata jeygol moƴƴere noon keɓati aljanna kala tawi tan moƴƴo ya ko o ko moƴƴo tan ko golli moƴƴere golli ya moƴƴo tawi o ko bon tan ko woni ko boni o golli ya bonɗo kono ko fof ko neɗɗo tan wiyete bonɗo ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo so golli golle ngal noon o ñawre ngal so golli golle moƴƴe o ñawre ko moƴƴo so golli golle bonde o ñawre golle bonde so acciɗo o arte moƴƴe o wonta moƴƴo so acci moƴƴo o fate bonde o wonta bonde ifoti anne ka moƴƴo en beltanima lawol jam lawol kisal lawol ndenka jaha e jam taw ya jam kam ka yahoɓe kadi o koɓe yaade jam ɓe jaha jam ɓe garta jam taw jam ɓe jokkere ko sa kewi kala l'islam dilli tan fo e dillana l'islam kala dilli tan fo e dillana ala to ala ga kala l'islam dilli fo e dillana goto fof yo hen hoore mum anda ko hen jeeya so julɓe ndendi hen e mbaɗa hunde nde moƴƴere tan andu ko fof e ndendi moƴƴere nde wona to wona ga ko kala tan dille e moƴƴere e feeñiri nden tan hen bismillah sallallahu jaram ɗum no seydi Ly mi weltima no feewi yo Allah waɗan jaam wato hanko dina kaniɗo allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim seydi Ly Allah hokku en kadi wurde sellude ha hawrde o sahaba wuuri kadi hande arta ɗo kadi joddeɗen hono ɗo jarama allahumma amin allahumma amin joni en mbayodiri kono bandiraɓe musidɓe yeɓannoɓe Dental Dina TV kala mbaɗon wonde e nokkuji meɗen on calminama on juurama on beltanama kadi min jii darde mon e tinnare mon e korsa mon e galle he kono windi tan mbaɗan hen balle meɗen ɗen balle wona yaaya walla ko golle ɗe balla on mbi ɗum so jiɗi wayi joni ni oɗo musidɗo ummi to woni to ari ene haala ɗo koye golle men jeeya kanko omo jungo makko ene jeeya golle he wadde o tawi golle makko ɗo e suudu he golle makko ɗo gollanoɗe o tawi ɗe puntani mum o waɗi ha e majje o jooɗima e majje o haali e majje wadde ka paami ko golle wona golle makko ɗe waɗanoɗe omo waɗa hen piye makko omo waɗa hen balle makko e piye makko hande o ari o rayi ha itti o jooɗima dow siis omo haala dental fof ene daaramo gollam ɗon deke ɗon ɗe golle wona golle Samba wona golle Demba wona golle Yaya wona golle ten Daw golle fof hen goto kala waɗama hen eerago waɗa hen ballal mum fodde ko wawi ko eko Allah waɗi kam wona tooɓo yeego nafata e hunde Allah tan waɗirta numéro nan ɗon o huccita daara 00221 77 906 14 81 mbaɗa ko mbawɗa to Orange Money to Wave to Western Union so bona gara mbaɗa hen tawala faƴiɗa walla julɓe no gollida ila golle ha yettoyo e dow jaam ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal
hande bisidon ko ɗum wonno koɗogal hande ko Ceerno Dawuda Dia on jarama wassalam. Mashallah. weltinama hannoon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo goto fullo woni fullo woni weltinama ɗo ɗum ko meeɗi tan defete metti hayri ala keto haaleɓe ndi albarka Kaolack Kaolack